Ɗo piya fuu, kaldi pirtoto. Jeeñen so wiyaama nayi cuumi e cuuɗi cekke e fulɓe rewɓe suumaaɓe. De wiye e birji suddi durooɓe. Safar suddi njaareendi. Durooɓe cuddi tigi wondude e cuuɗi cekke. Fulɓe rewɓe cuddaama wondude e cuuɗi cekke. Cuppitinaama, cullanaama wondude e cuuɗi cekke. Keeñen nayi ɗi ñaamanno huɗo. Ɗi leloo e huɗo. Fulɓe ɓe njokkan ɗi. Leloo e huɗo. Cuddoo huɗo. Mbowloo huɗo. Hannde nin noon zamaanu waylitii, se mbaylitirɗen ɗo ngonɗen ɗon. Ko heewi ana anndi leesooji ana mbiyee ɗagge. Ɗin leɗɗe noon. Cuuɗi ɗi ko fili ɗum ko e huɗo noon, ko yowa dow to ko e huɗo noon, kañum e leɗɗe noon. Ɗum wonnoo leesooji fulɓe keeñen. Se eɓe njaha, nayi ɗi ndonine leɗɗe, wiyee ɗagge. Aɗa yiya looci ana cindi cindi heen. Kayeeji ɗi ɓante, cinde ko wondude e daalli. Ɗo ɓe ñappi fuu wiyee cindal ngal ñappitaama, tonteeji ɗe piyaama. Kecci ɗi toƴƴindiraama towtiki mawɗi ɗi, mawɗi toƴƴindiraama towtiki kecci ɗi. Ɓuji togo towto, tonto. Mbiya ana ndoomi, kala tooño fof fay ndiwta torra. E Muusa Asaweere, ɗum taw ɗum keeñen. Ɗum wonno yirrayɓe. Min koɗɗi ndundu pullo. Min koɗɗini wondude e kala haldi pullo. Wawtore wondude e ndundu pullo. Wona pullo fof waawi hoɗireede ni se ndundu pullo hoɗe. Se noone majjum innde. So wiyaama ƴaaral wari, ƴartiiru wari, a yiyan ɓaleeɓe jogiiɓe wondude e geseele ɓen ana kuñoo law, ana njaɓɓa gawƴe, ana mbiya ooƴugol. Ɓe ana kuñoo law, ana ɓama pemmbol, ana peesindira e gawri faa pene e ngoonga ceerta. Ɗo wiyetee neema sori, woni ƴaawnde. Beeme ɗiisee wondude e ñamri, batte keewal yogaaje faa ana pellitoo. Woɗɓe ɓe ƴaaro, nayi ɗi ngonda ɗe ƴaawude e burguuji. Jooni e maarooji ɓen ne, ɓama bawli, muta wondude e deeɗi maayooji ɗin, ndarta wondude e maaro ngon, mooɓa ɗum, ngaɗa ɗum jaawe seeɗa, cabbi ɓame, ɗum tappe, maaro tarte, beembe taade, nafa wari. So wiyaama gataaji ngari, ganndal wari, galan wari. Banngal to ɓaleeɓe toon, ɓamooɓe jale, ɓamooɓe jabbirɗe tan, so leydi ɓante jarte, ɗo fulɓe ɓen to ɓantata wondude e jawɗi, so mbakko wondude e bidooji. Nden min mbiyata fulɓe rewɓe ɓen puɗɗi yeeweede, duulo e puroygo puɗɗi waɗde, nayi puli puli ley mumen puuci, puɗɗi faa njalta, pullo yehi yiɗan ɗi puɗɗi ŋabbude e ceene. Muusa Asaweere ko tawɗon ko galal e ganndal noon de, sifa nayi so mi nanngi ɗum, ɗum timmata. Nayi mbiya ana mbawta kala teddeengal fuu, mbawtata kala koyendan. So golle tedduɗo wari, kanji woni teeŋuɗo luwe, tekkuɗi kolɗe, tedduɗi ƴolle, bowtooji dolle tedduɗe, teddinɗi rimɓe rewɓe. Ɗi ndoondoo, ɗi paɗɗita ɗum law. So golle cewɗo wari, ɗi mbiɗi njoppiti beyi kañum e baali ndoondoo. Kanjum woni bakara baaba jawdi. Coggirooji koyɗe e njaareendi. Coggirooji koyɗe e huɗooji. Towlooji towɗi. Ittooji torra ley cuuɗi. Cuppanteeɗi tonteeje. Birñooji, pijooji, piilooji huɗo. To piiteteeɗi kecci. To piyanteeɗi wondude e kecci. Gumbal keewal majji. Hoto nayi e yimɓe ceerata. Ɗo nafa ɗo nayi e yimɓe ceerata, nayi ngaddiraama faa nafa yimɓe. Yimɓe ngaddiraama faa nawtoro nayi. So a ƴeewi ko woni e nagge kon, a tawan ko indi ɗum ko e nafa faa heewi. So a ƴeewi ko woni e neɗɗo ko, ko indi ɗum ko e nafa faa heewi. Neɗɗo daɗa nagge, jonka nafa on indi ɗum, sabi Allah wi mi haayini on ɗi wonande faa nawtoroɗon ɗi. So nagge yoppaama ɗon, ɗo nge woowi ruumude fof, nge waawi ruumude faa ndunngu helta nge warta ɗon. Neɗɗo du so yoppaama ɗon, ɗo woowi yaade fof, no waawi yaade warta. Ko heddi kadi ko yimɓe yaa mboni so daabaaji mboni. Ɗum qaali ɗum fataranke gooto o haali. O wi ma aba subutal aqali muhal. Mo wi so neɗɗo haalnii ma haala ka nannga e hakkille ma, ɗa njedda ka de, pati njeddiraa ko joomum fen, mbiya a jaɓaay. Masalan, so wiyaama nagge ene jogii hakkille, an a wii nagge walaa hakkille, nagge waawaa ɗum, waawaa ɗum. Nayi ɗiɗi ɓanteɗi illa ɗo leydi meɗen ɗo, faa ɗi naɓe faa fulnaange, faa to wiyetee Tino Sadaade e Tillaama Jate en toon. Keewɗi e majji taƴanto, tappir koyɗe muɗum faa ngara taasoo ley burguuji ɗin. Hina ko leydi ndi fuɗɗi waɗde terres rouges e ngaade, terere e ngaade, tappi njaari hende ngaade, ɗi palaama ngo ga luumo go. No ɗi pawirete yaade no fiɗi mbaawi faatude wartude. Nden hakkille ɗi njogii, so wonaa hakkille ɗi njogii, ɗi anndi ɗi naɓaama to, ɗi anndi ƴaaral wartii de, ɗi ngartoji faɗi ñaama gaandal, ɗi ngartoji faɗi ñaama gamaraaji, ɗi ngartoji faɗi ƴaaro, ɗi ngartoji faɗi ƴaawa. Ndaaba bonata moƴƴere, neɗɗo bonnata moƴƴere. Ndunda Pullo men koɗi, miɗen cifoo ɗo wondude ko woni ndunda. Miɗen kaalana fulɓe ko nayi ngayi, ko nayi ndoonino. Hannde nayi ɗi, ɗi ngartii faa jooni, iɗi njogii ko ɗi njogii ko, iɗi njogira jogala majji o. E Moussa Asawere, ko tawɗon ko nayi tawɗon, wonaa naawu on. Won jogiiɓe naawu on, miɗen anndi, so a naati e galle pullo, a wii ngaari, wii ma ngaari, a wii ngaari, wii ma ngaari, yaltu ko sakkitotto heen ko ngaari hoore maaɗa ganndi. Ɗo ngaari an tiiɗi. Bisimilla Kouyaté. Dimo. Gaaja ɗo mi haalni on e weli koy. E galle belaaɗe woni ko taweɗen. Juppanɓe caaku jaaloɓe keɗo aduna ñalaande. So wiyaama e dartooɓe birki ɓen fa kuntoro haaje, belaaɗe mbiyetee ni e fulfulde. Tigi. Woɓɓe ɓe mbiya wondude e beeku. Ɗum waɗi so miɗen mbiya ɗi ngaɗan dindaaji, dindaaji ɗe, ɗin kebbina wondude e dindaaji ɗe, birgiiji ɗe, birgiiji ɗi ira wondude e daali ɗin. Ana annda so nayi ngoni e birgi sanne sanne fuu, ndawri e daangol ngol fata ngol naatindiri wondude e birgi majji. Haa jaɓe birgi ɓe ngara ɓonta, kañum ɓe njaha paɗɗeede wondude e gese, kañum ɓe mbiya leydi wurti. Ɗum kadi ngurniri o bannge tan, o bannge ka nafa majji tan e hoore mum. Mais durooɓe ɗi ɓe kaajaaka ɗum. Ɗum waɗi so miɗen cifoo ɓe mbiya so pullo debbo wooɗi sanne, tagu muɗum nanndan e ɓinnge wiige suɓaange sumtaange e bijji. Hoto wiige suɓetee sumtee e bijji? Hoto ngaari suɓetee sumtee e gayi? Ngaari ndi luwi muɗum e noppi muɗum poti. Ndi min mbiyata sifaaji muɗum porjaaji. Ɗum woni mboɗeeri luwi muɗum puuci puɗɗi faa njalta. So pullo yii tan yiɗan ɗo ngari nagge haaɗi. So yottike to timmoore ngari muɗum to wiya sappoore ndunda. Sappoore ndunda nde so a sottani tan sottete. So a ñaamani tan ndi ñaamete. Sabi ndi hiɓɓini 10, ndi ɓeydata ko kasen ɓuydugol mayri woodi. Ɗo nagge e neɗɗo ceerata. Neɗɗo so hiɓɓat duuɓi 10 nde, nde fuɗɗata ƴoƴude. Nagge so hiɓɓini duuɓi 10 nde fuɗɗata ɓuytaade. Moussa Asawere. Jikkuuji ɗin e ngari golleeji ɗin e ngari galleeji ɗin ŋarɗi. Walaa ko ndaaretee aduna, hina njooɓaari. Sabi qaalu no fataranke omo haali. Mo wi walam taqaru, on mo janngaay. Walam taku, on mo lanndaaki. Faa'iman, on mo faamaay. Fa mawtuka, wiide mo kanko. Khayrihi, ɓuri moƴƴude e makko. Fa mawtuka, maayde makko de, khayri, ɓuri moƴƴude. Min hayatika, e nguurndal makko. Wa laysa, mo laataaki. Duniya, aduna makko, ka aysul bahaa'imi noon. Mo wi wa laysa, omo laati de, e nguurndal makko aduna ga, ka aysul bahaa'imi, nguurndal daabaaji noon. Nden no holli daabaaji ɗe yimɓe ene nanngindira. Neɗɗo mo janngay, lanndaaki, faamaay, jaɓataa fammineede. Mo wiya on maaya ɓuri wuura, mo wonaa neɗɗo. Hiiso makko komo hiisirete ko kanko e daabaaji durooji, so ɓe ngarta ɗi, ɓe fof ɓe potu. Yewta so mo maayi mo faɗɗe to tan nin noon, walaa ko mo jogini to Allah, walaa ko mo jogii gaadu. Ndaaba du so mo maayi mo yewta mo ñaamete o tan nin noon. Nden no wakkati mo jogi ɗon mo omo wuuri on, nden mo laatini on ndaaba mo wonaa jiibuɗo. Dimo. Hassan Kouyaté haali goonga, pullo mo forre ɗiɗo fillaaji ko. Labbo on nani ŋoŋi sani. Eyi. Ɗo labbo ŋoŋata ɗo, bambaɗo ŋoŋata ɗo. E miɗen koɗi ndunda, miɗen inna sukaaɓe jokolɓe waarooɓe e ndunda, miɗen nduufa ɗi wonande e yeeso sukaaɓe jokolɓe wowtooɓe ɗum. Mi haalini on taakude tawaami. Miɗo tawda ɗon wondude duuɓi diimaaji mo ndiimwaaka muɗum no majjaaji tan e tatte. So mi haalini on ndundu hoɗa. So mi haali ɗum fof faa lagine jaaboto, so haaca, so bidigaaji kaamaɗi ɗi kaaca. Telefoŋaaji tiɗɗi kaaca. Hasan Kouyaté haaca, Hammudu Mbelko haaca, o metti ɗum huɓɓere muɗum haa mo. Hey! Jinno. O mbimi ɓaleeɓe njooɗoto pilo pilintinooɗo ko hitaande nde saawi. Jale mawɗe ɓame piye piite e leydi ndi beeme ɗe piye ñamri. Wallahi jooɗgol muɗum alhina laataaki fijo. Bidigaaji ɗi piilaama wondude e kaaki faa tili. Cuuɗi ga beembe piɓaama ñamri faa tili. Fillaaji mum ana mbele jooɗaade te filloto wondude e ɓural. Min kaalini o, min ngana haasiri ɓural gorko fe gooto. Se gorko golli tan min kaalan. Se gorko golla e golleeji keddiiɗi miɗen golli ɗe muɗum ka jammo e ɗe kam ñamirata ɗum ni. So wiyaama Yuusufu Belko heɓi min haalantama e miiraaɗo noon mo wona gonduɗo e misde. Sartude bidiga walla kaaki fa wiye pep. So feli so wartan wuro tan yoppida ɗum e ladde. Taw halkataangal so wari fof tawana haaji muɗum na hunti. Mar Amadou Belko o woni kecco kamo jagat ngaji e tife. O woni tiɗɗo kadi min Hasan Kouyaté. Mi ɓantan titre mi tippo yeeso bandiraɓe muɗum. De ngaari trompese jaabi. Wi kan towde dande maɗa wadda. Yettu ɓiɓɓe rima ɓe fami ƴeewa yalla ɗum mbawmi riwtade. Gattum wiide pello tiinde. Belɗo pewtindiral. Mo pene ngala e konngol muɗum. Kecco dunaɗo sara jaabi. Duufo bidigaji kaaki. Ittu dukkuru suudu baaba. Lamine Dumbodu ana joɗni men wondude e galbal ñamana. Wi kan Hasan Kouyaté kala yettore fu ne jettuɗa ɓi ɓaleji fu min ɗo miɗen lehi a nani. Hande takude kunari men tawa miɗen kuyi ala kulli haalin. Fa min kollita takude ɗo anda min naati ɗum ko wona hannden. Miɗo jogii ɗo worɓe ɗiɗon taaduɓe disaare wootere. Miɗo jogii ɗo janno mo sifaaji muɗum tardaayi, miɗo jogii ɗon ɓii tamburanki mo tan e tatte fu miɗen tawta hakkille. Faa mbimi Allah wan ko min tawde e daago aljanne. O woni Hammadou Belko. Yombi wayɓe muɗum. Weydi wondude e jagartaŋaaji. Jarti wondude e jagartaŋaaji. Mi jartini ɗum ɓural. Jiidal amen alhina he halki toon wondude e jawdi so halki bandiraɓe muɗum so mbawmi jooɗade mi haalta ɗi haalaji. Mi haalini on so metti gorko tan haɓe kaaƴe, wona minen haɓata, asiri kañum Allah kaɓata. Dimo. Nde taw bandiraɓe ana jooɗi ana pilimo. Ana pija bangge makko ana pirña. Bidigawol ana firña kaaki. Ana weli fille naari ɓuri e takude kunaari. So wiyama Hammadou Belko o woni kecco bembuɗo wondiraɓe muɗum. E sunaji, se suuti wondude suudu baaba e darja, se iwi e cuuɗi baaba rimaɓe muynuɓe barke. Wallahi so ɓiɓɓe gindankoɓe ana jamme, aɗa darta girƴininɗo wayɓe muɗum, jammirtegal gindo, kammu gindo, jale ɓame, jaawe ɓame. Ko sendete ko e seeɗa noon, wala ko darete aduna koy. Aduna ka inde nde tan darete, terɗe ka mayan majjan du. Hammadou Belko e ni tan heeƴi e gurnal. E trompese e kunaari, to ɗum heɓi kuyo belɗo. O wi kan Hasan Kouyaté, so joɗɗa periɗɗa fu miccitoɗa ɓural ngal pewta e muɗum. Jarnuɗo way muɗum tooke, towɗo inde, mo ɓantan ɓural muɗum, mi towa wondude e bandiraɓe muɗum. Ɓerɗe way muɗum jara tooke, mboɗo tamburama trompese. Wona aɗa andi kecco duwanaɗo sara ana toon. Sanne. Duufuɗo bidigaji kaaki ana toon. Wallahi. Kalkuɗo way muɗum ana toon. Mi haali ni on to galbal ñamana to wona somotoɓe ɓen, wona ñalmotoɓe ɓen, wona ñakkoɓe ceppi ɓen, wona Samba Thiaw en ɓe, wona ɓe saati mumen woyi waraɓe baye mumen cawti ɓen. Fuu sa wi Lamine Dumbo mbiyen kecco caayi ɗon. Gattum wiide iwdude e duwaw suudu ba muɗum. Duñƴitinɗe kaaruji so jabana duwaw, so naati galbal ñama so duufi bidigawal ngal kaaki. Dumbo kecco duwanaɗo tati ngoni e makko. So mi haali haalaji so duufike ɓernde maɗa dukkure hettiniki ma tan, hirande maɗa laato dumo. Geɗu maɗa laato e durmo. Allah duufa e becce maɗa haasidaaku. Min mi duka sembe wiya kecco duwanaɗo sara. So duɗɗumi dukkumi sembe fu, mo wi kan Bamba Guel ɗo kaajiɗa yaade fu ngara kama katemo o kalɗo garɗa fu kaala mbiya Dumbo wino. Ɓural gorko tiiɗa koy ko watta ko ɓun ɓuri tiidde. Jando golliro ordinateur ŋaaji. Taggo risiji e balaji muɗum. Kokkitiro téléphone ŋaaji tiiɗɗi min tiigo e noppi amen, min tisnodira ndaarde yimɓe amen. So min jooɗi, min jimi Hammadou Baba Ali Koy, ɗum wona jimi makko noon, golleji makko noon. Jando jiidal amen Bogor arande. Nden mi annda leydi ndi, mi naati leydi ndi 2017, miɗo yiilo. Nden WhatsApp ana golla seeɗa seeɗa, illa e 2016. Ɗo ɓe gaccino kan e walde maɓɓe. Ana wiye 100%, miɗen haala toon wondude e wokke. Ina min ngari, min dari dammugal bitiki neɗɗo gooto, miɗen kaala, miɗen duka. Faamu nan to konngol koddan yeƴƴo mo, tawi on Hasan Kouyaté mo Timore Ndiaye han. Hannde kam yiiti Bambaji anno. So njaabi mo mi jeeƴimi nden mbimo yalla a wonno Hammadou Baba Ali koytanamo, wi kanko jaati woni janɗo wona koyno. Ñam kala ñaagotoɗo. Janɗo bogorto bonno jawdi fa yawdi kaddi. To woni jiidal amen arande. Moy kan Kouyaté mbimi naam, mo wi so o ngarti fu miɗi yiɗi ngara takude Kunaari. Nden min kaacinoɗi konna, min kaamiɗi, min ngari min kaalɗi e goudron ŋaaji ɗi seeɗa, min ngari min jippi kaare ɗo. Taw mi janɗo ordinateur ŋaaji gollirata. Min jaaƴi e galle on. Taw mi kaɓɓaɗi ene keewi e galle on. Jeeƴi mi jiimi jarne ene keewi e galle on. Jecci mi janɗo jiimi riisiji ane e muɗum. Nde karnomi e sifaji ɗi ne, nde ngattu wiide mi janɗo mo tawɗa ene jooɗi o tawa riisiji ene taggi e balaji muɗum, sa ɓanti ɓural muɗum a tandini wondude e cassette ji, a heɓani ɓiɓɓe jamɓe tawdaɓe e muɗum hakkille. Nde min kalno ɗi haalaji. Nde Ba Moussa Kiso Moussa konna mbaɗal kokoji ɓalal hakroji jaabi. O wi kan Hassan Kouyaté mbimi naam, mo wi nani aɗa ƴewno ɓiɓɓe jamɓe ƴewli. Mbimi Hammadou Baba Ali Koyta, mbimi ƴewno ɓiɓɓe jamɓe ƴewli, bawto naatuma wawta woɗɗo. Wallahi haalaji amen ɗi min kala, ɗi min kaajaka ha siɗa amin heɗode keñiɗa hande. Ka haala e hendu tan noon so yalti yanto neɗɗo immanaki. Kala mo yiɗa men fu min jiɗa ɗum, ɗum fe min ñolnanta ha sidi. A yiɗa kam yiɗama selam sela ka yotta ko laato basino, ɗum en donki e bakili en ɓe. Eyo. Ɓeyta fof en piidan ballon. Nde janɗo jogiiɗo celluɗi, comoyteeɗi fa Sine e Dubai. Janɗo jogiiɗi celluɗi, ɗi ceŋiraaka hiila hiila. Mooyooji wondude e goudron ŋaaji. Juuɗe muɗum momo wondude e wala ŋaaji. Ɓural muɗum moye wondude hakkunde banndiraaɓe muɗum. Riisiji moyo e terɗe muɗum. Ba Moussa Kiso Moussa Ba Combel. O janɗo jogii cocceteeɗi. O jogii corteteeɗi. O jogii coñeteeɗi wondude e banqueji. Jande so coyniɗa ɗum mbiya ɗum coɓɓi jande on ɓural muɗum ñooɓa e jamɓe konna. Yalla an woni Ba Combel na? O wiya kanko jaati woni Ba Moussa Kiso Moussa, an mbiɗo o jaati a heɓan jawdi ko coña e jiibaji maɗa. Nde min kalno ɗi haalaji nden, kaseti ɗi jeeyi jaaƴi ami ka jandu. Ɓe mbi Ba Moussa Kiso Moussa, o wi kanko woni Ba Combel. Ɓe mbi a yiidi e bambaji, omo jaadi bambaji uruɓe duuɗi on. Jaranaɗe yirrayɓe on. Mi haali ni on yirrayɓe enti kam fa tili. Min kaldi e o jandude ɗi haalaji. Ami ka jandu jaabi. Mbimi so metti ɓe tan ɓe golla golleji ɗi mo golli ɗin. Neɗɗo golli golleji ɗin, so min jeemi miijiki tan, so min gaɗi aller retour, min gartan dow muɗum. So min kaalidi yimɓe mbiyan ko min kaali ko hawri e sifaji joomum. Nde jande kolniɗo konngol, jammirteɗo konngol koyta, jogiiɗo ittoji koye nan, ittoji koƴol, mawɗo koɗuji, kowo koye jamɓe rewɓe kañƴe buulu boɗejo. Mor o jando wawi piri piren, ko firta hakkille coddiɗo muɗum. Sa yii ɗum a andan, Jowro Samba Guuro giɗa gaaji. O jando du jaɓɓi golleji tiɗɗi. En alhamdulillahi miɗen tawa takude.